communication on ka baldi ngoni on hala no fi mum hande communication on e balde dewga baladi ko dewgalo ne halde fi mum wana piji nugol ko keleyaji moni on hala no fi mum acce communication warbe gono ton kambe kadi woni tellement complexe be communicata rewbe go kadi ton kambe kadi modi mabbe ari vali jamais gilande mabbe jombidiri be hebali ko nete kon vraiment yawgol 7e ciel la ngandi dum no mettiano rewbe bus mais conséquences on don andi ko on communication on manki wabbe go no ton inay communicata mimmi hersay wataw inno ko mi bandijo taw lan inno lan fala di piji onon kadi worbe ben hidon tawa son dari on tawi pellet be ngomo wala communiquer parce que kono hala on goddum fayda on jettay do 100 femmes 100 debbo e der ben sambe don fo ndare taw wallahi billahi ko goto u diddo pet woni wawude hebude konko be nata kon plaisir tigijo mo debbo abi on aduna do on fami menen heddi ben popla ko buri ko men fenay ko men yo men similu rewbe burbe ben ko yo similu hidon andi non ko no ittata dum hidon andi vraiment ko no ari vorto wawugol vraiment satisfaisugol dengu mum ou bien onon kadi satisfaisugol modi mum c'est en communication tay woni vraiment Mouradu dungilande ma jombi dudon vraiment na mouradu gonga bagada e big sule no fala e piji di wontu piji watte yewtugol watte halangol modi be mum me hondu welata on ko honno faalira don onon kadi gorko même chose lande be ngumo don wala nima wala nakima ko fenande jokuda ko sobe parce que c'est très important